Allô? Oui? Ça va mbadda? Xoolal jàmm yara dem yi yaani ma sax billahi am mi anda ko jaggi mo mi FATIMA hoppanpi mbaɗimi ɗo ko man nan préparé fo boni oɗo oro joɗima oɗo oro ara holo oro artat haaltam gorko yorke arani mi wayta ɗum miɗo ɓesande fof gasi d'accord ala problème ok hajum Hey, Aisyah. Ya Aisyah. Andi belum mau ikut dalam biasa jasa minta apa? Andi orang manggil kan re-re. Aisyah. Siapa minta kita? Aku ni dia benda. Puni dia pada hari itu aku bilang ada mangga kan? Anda aku mana? Anda sahur ada respect mama, mama ada respect. Cukup dah ada pemanda aku dia ni. Baru nak hal dia ni, baru dah aku dah dah hal aku dah. Senang mah. Aku dah awak dia anak ni, awak dah ni cuma ni baru dia suara. Aku dah awak dia kenal dia. Awak aku rumus mah. Rumus ini? Ya Aisyah, bukan menjadi kursi tu sih. No, what's this? Aku di sana dia nolak. What's this? Anpur anu ni ni, temperament puyuh lo. Sumi hadira anu, anda tupai. Bang mulai menghadiri tim melo. Sumi uhala anu atai yang mau anu video ya, atau mau anu gaya. Ada juga bang ko bulu. Anu kiri dia baru tu yang kita jumpa mau ko kini. Walau wajib tim, afiri kan kau dah kita dah. Est-ce que firi wala? Ya. Wala dulu wala ko mata engke dew. Hala bola non wonta. Anke ko kana je. Hala kanga sa.
Kurang-kurang ada udah rumah di om itu. Anu menjual ini menjual. Enggak ada. Tahu itu mas be. Itu tuh mas. Ini apa nih Pak Mira nanti. Ini mana Mina mah. Ini sih dalam mana. Don't format Mira nanti pun kita. Fan Mira bulan sampai ramai dan kali. Karena kuat no kono biasa itu sudah kembali. Sepuluh. Kopi mango. Soalnya mau di jam berapa? Ini dari dan bang. Rumah. Salir yang masak. Main pun tidak nama. Iya, itu kan no problem. Jalan. Parah. An mbiɗa hakkunde ma e Allah yoro arani ɗo Yorde arani. non ɗum wawa wonde c'est pas vrai. Aga ganduɗo kam cahan. Hanki holo heure noddumam plus de 2 heures du matin. Mbima mi yero arani. Hanki mi ɗanaki. Ko ɗan joɗinomi e salle. Mi joɗima gauche hanki. Mi joɗima droite. Ala fof hanki kam mi waɗani. Ɗo lelimi. Ay hanki mi waɗani sadde makke ko ɗo ɗani mi yani yero. Min mi yani yero. O noddima wala ha joni o noddanima. Hande subaka he o noddi kam. Noddu momi keɓ momi. O wi kam ko o mana bureau. Après mo noddi tam. Ko ɗum o wi min polmi sah an est ce que wona yero ko jiɗɗo yaltude dewgal ngal. Non. Woto miijo ɗum. Mais mi miijoto ɗum ko bismi mi naji. Non. Woto miijo ɗum. Yoro so dañi lawol tan mawo ar. Tu sais très bien. Jeewo makko wona jeewo ni tan de. Ha? A andani mo non. Il faut mbaɗa sese. Tout tan mawo ar. Wat sese? Ko bisminde kala ko mbawɗa wiide hande sona komi kulɗo mbaɗimi jooɗe ɓocconde. Ɓocconde tan jooɗimi. So waɗi dang tan komi paaɗa. Non. Wona non. Wat sese tan. Hanki mbima mi ɗanaki. Hanki komi koyɗo goymi hande pinmi nde. Guitam nde sako ɓuuti. Yoro ma ar mbimi. O yiro lawol tan. Anti ko yoro ma ar. Barki Allah mawo ar. An wat sese.
cedda man ko nanmi de ko nanda min de ko nanmi ko welani kam mineni wonde ɗebbalde ani wara ko harit tan jinno ñalam suko kay kiki te mi wona ɗum jinnoon gawlam yero ko waɗini ko kala baɗaɗo ɗum haɗe kono wallahi mo andu ko waɗi ɗo ko hay goto waɗani ko min waɗi mamin baddu ɗum ha safa ha duno fottina kono min wona ɗum ɓurani kam yara ko joom galle maɗa yara poɗɗa ko welnade mo fottudemo e nder maɗa sabu ɗum yara ko bammo sukara maɗa wonko mbattani metta mo moƴƴani ma moƴƴani sukara ma ay funtilani ɓuuri fillinani sabu sa fottani mo e nder ma yillembe ɗo fottamo hemodo hen te wona ɗum ɗon foti wonde yara koye hannde ko an foti jeydi fof an foti hemodade hen sa hunde ɗo wadde makko jamma ñalom ɓerde makko ne metta alay sago rutto toon somo daña noon jam ko toon tan o wona te min ɗum ɓurnani kam an aɗa wawi fof aɗa wawi funtude aɗa wawi welnade waɗ ɗum ɗon wela yara wondi noon sabu Allah ene laami sabu ko Allah waddi mon kon dañjuɓe sukaaɓe min ko ɗum ɓurani kam ceɗɗam gawlam ɗum taki an mi wawa woppudam holno goppodirten enen ko Allah waddi men hakkille ma o saha fof mbeɗa sohla ɗum ko kalɗa ɗo ko ɗum mbaɗani kono jinnomi ko goppa tan mi wulna jaw kala tan ha wula ɓuranami kam de min ko ni jinmi ko welata ko weli ko ɗum woni battane a haali ɗon moƴƴema moƴƴe ɓesguma somi waɗani ko mbiɗa ko ni ko jiɗmi wadde ko mi wawata wadde wawata ɗum wadde ko ɗum ɗon ƴewata min ko ɗum jimmi mbaɗa yimɓe ko belnoɗa yero tefama mbaɗamo sékil ma debbo yo won sékil joom galle mum mi ko ɗum ɓuuri welde e dewgal yo ɓerde ma lela biɗa e wadde min ko ɗum aya somi alano mi natano tan youtube tan mi watma télécharge nder to ko Allah waɗi ɓuuri ko yimɓe mbaɗi hakkille ma o mbimami omo yaltina ko ganduɗa min an dal mi sikke wonani ɗo molo hunde min koye ɓerdam banmani ɗum tagi yiɗa mbaɗa ko somi alanoma ɗum moƴƴani yimini somi yo ala ɓerda ma lela ɗam lelima mbimi noon so ɗum ɗon fo ɗum tan jinnomi ɗum tawanno e beddo mbimi yiɗa yaade mbeɗana e beddo ko metti ɓerdam ema ɗum tagi garmi ɗo emi weltima wallahi so yimɓe jewtani jiirodirta hande kadi ko ni mbaɗɗa hande kadi ko ni mbaɗɗa Kalidou way Charlie Yacine a wawa wiide Kalidou ou bien Aïcha yoɓe nokku baldi kam ñamde ɓe ñaam aɓe ngulla tan Yacine won koye wayde ou bien Yacine Yacine allo réunion ɓoltino ɗelma joni joni Yacine ko jam Yacine ko ngoyata Yacine sa yi desmi woro wona pour mettinde mataw dewgal ko haw gollirta
e gurdam mi meeɗa miijade mami andu oɗo mi meeɗa miijade mami resde mbel e wonko ngannduɗa so Allah waɗi ɗum a jaɓat ngannda ɗum ɗo ko Allah waɗi ɗum mi meeɗa yaade ko boni mi meeɗa wonde ko boni min ngallodiri ha desmomi ala ko boni komin meeɗi wadde mi resnimo noon firtaki komi jogorde acciɗo ou bien komi jogorde hoynude no mbanemi ma hanki no jiɗirnomami hanki e to tolnuɗa weyam hanki hande ɓuuri ɓeydade hande ɓuuri mami nangude waɗirani ɗum ɗo meccen jam waɗirani ɗum ɗo goɗɗum mi yii mboɗo andi a dañi ko musiba mi arat mi naata e sal gummoɗa e sal garade ɗum ɗon fof mboɗo faam jinmi ko muñal wona yidde wonde mo terrorisé wona haydara andirani ɗum ɗon ni kono kala ko Allah waɗi ya taw ko ɓura jinmi tan ko mballa kam comme no mballirnoɗa kam hanki hunde fof darkam jamais mi waynatama jamais de la vie minanna ko hanki woni wona Allah kono mi yiiɗa yiidemi kadi aɗa wayi mi yiiɗa yiidemi kadi aɗa wayni Fam.